Daga ɗon o wali balɗe seɗɗa to tokkuɓe yeeso wonɓe gariri Damascus ndin. Ɗon e ɗon Shawulu fuɗɗi wa'a jinki habaru Yeesu nder cuuɗi do'aare. O wi'i goonga Yeesu woni ɓii Allah. Namɓe mo mbi'i, naa kanko woni torraynoɗo kooliiɓe Yeesu wonɓe nder gariri Urushalima? Naa o warɗo ngam o haɓɓa ɓe, o yaara ɓe to mawɓe ardiiɓe diina? Amma Shawulu ɓeydi sembuɗuki nder wa'a jinki haa ɗum jiiɓi hakkiloji yahudanko'en jooɗiiɓe Damascus fuu, ngam ɓe keɓaayi ko ɓe mbi'imo nde o tabbitinani ɓe Yeesu woni Almasiihu. Sey gaɗa balɗe ɗuɗɗe, yahudanko'en darwi dabare waruki Shawulu. Shawulu bo anditi dabare maɓɓe. Jemma e nyalooma huu e ɓe ndena dammuɗe gariri ngam ɓe keɓa no ɓe mbarirta mo. Amma higoɓe makko koccimo Jemma ngaɗimo nder sompoore, ɓe jippinirimo yolde maadi kiliindi gariri ndi. Nde Shawulu warti Urushalima, o yiɗi nattuki tokkuɓe Yeeso, amma ɓe fuu ɓe kulimo, ɓe jaɓaayi o warti tokkuɗo Yeeso e goonga. Amma Barnaba yaarimo to Lilaaɓe, ɗiiwitiɓe no Shawulu yi'iri joomirawo, e no joomirawo metiranimo dow laawol, e no o wa'ajiniri habaru Yeesu e gariri Damascus kulol wala. Ngam non Shawulu jooɗodii e Lilaaɓe, emo yiilodoo e maɓɓe nder gariri Urushalima, emo ekkitina habaru joomirawo e ɓernde go'o kulol wala. Emo wa'ajinana yahudanko en metooɓe helenankoore, emo yeddootira e maɓɓe, amma kamɓe ɓe ɗaɓɓita no ɓe mbardatamo. Nde tokkuɓe Yeesu nani habaru ɗum, ɓe njaari Shawulu gariri Kaisariya. Ɓe nattinimo koomiyal, ɓe coɗɗimo Tarsus gariri makko. Gaɗa majjum kawtal tokkuɓe Yeesu nder leydi Yahudiya e Galili e Samariya fuu keɓi jonde jam. Ruhu Allah walliɓe, ɓe shembiɗi, ɓe ɓeydi kulol joomirawɓe ɗuuɗi.